Amiidu. Mbaroodi Afrik, so en ñemmbatno koori ɓamtaare, en ñiiɓatno. So naange ko puɗal ina laaɓi, golle ko timmal, mbaroodi Afrik. Wii ndaroɗen kiilanen leñol men, so Pulaar e gannde mum ɓamten, mbele joo diisaare ɓoggi kisen. Huy huy, bone mum yo en cuy, Marwa jaɓɓiima mbaroodi pelloori piyanɗe tuy tuy ngam yo baasal suy. Haamiidu. Kalfinaaɗo jaagordu Marwa, kaɓantooɗo ɓamtaare kisal he toowal. Fedde ɓamtaare haɓantoore deeƴre he kisal, fedde winndariyankoore. Mbaroodi ina yaawi te sippiro ina waawi. Ladde Alla jeereende, so en ndentii no huɗo en kawtii tumaaji enɗam en njiidii, joo baasal en ceertii. So ballal Haamiidu ina tijji, teeŋti he kawtal pulaagu omo hooli. Marwa, maa ko tijjiiɓe malal tekki maale ɓamtaare, aa ko annduɓe haɓantooɓe gannde toowɗe, raa ko riiwtooɓe humambinnaagu, rinnduɓe ceede ngam ɓamtirde renndo. Waa ko weddiiɓe gaccungol caaki caawe ɓamtaare renndo, so Alla aɓe ndari ngam pulaagu aɓe paggi. Mbaroodi Afrik, hakkunde yankoori, piyoori baasal, pelloori, ndiwtoori saqqaaji renndo. Haamiidu. Ko mbaroodi Afrik yankoori, ndariindi kasboori guurɗo mo maayataa, kasboori maayɗo mo wuurtataa. Aadamaawa, fulɓe raneeɓe, alɗinooɓe waasɓe, so won heen waasɓe ko lulindiiɓe, alɗuɓe, alɗinooɓe, so jaargaaji jaŋtaaɗi haa pecciti wertaango baaba aadamankeewo. Pullo juumaajo, joom debbo Fuuta, tooroyankeewo. Joom sawru ilo yalaqi, joom sawru ganndal, piyatnooɗo piyoori, piitotonooɗo piyoori nayi kuuna, winndooɓe Pulaar, janngooɓe pulareeje, Fuuta Jalon. Ngenndi barkanteeri, ngenndi pinal he ganndal. Fuuta Maasina, ngenndi jaambareeɓe, laatinoondi pele Aamadu Sayku, ko ɗoon jam tekka roonda. Haacaango mbaroodi dillini cewɗi, cirooji, doomooji, dukooji he powle maaje. Ceeɗooji dow, duumotooɗi les. Marwa hongi sawru mbaggu ɓamtaare Afrik nootiima. So njiilaw penngitgol gannde ɓamtaare Haamiidu ina darii. Haamiidu, mbaroodi otti funnaange, mbaroodi banndum jaabi hirnaange. Haamiidu, pullo noddi pullo banndum nooti. Ka mbaroodi ndilloori jamma, kaacoori ñalawma, kaɓantoori ɓamtaare, ndiwtoori saqqaaji, tuugniiɗi he powle, powle cuurooje gerle he njabaaje. Mbaroodi Kamerun, ciroori, cirkitoori, daraniindi riiwtude majjere he boomaare. Ko mi pullo, piyoowo bawɗi pulaagu, buubaaji mi honngat, he nder mum mi tunngat. Ñaañooji mi ñaañat, haa abada Pulaar mi janngat. Hee ma pullo, to ngummiɗaa? Ko duɗal Murtuɗo Mammadu Sammba Joob. Mate Pulaar ina janngee toon? Hee ma pullo, njah laamndoyoɗaa Njaay Saydu Aamadu, so a ummiima Jiinge, njahaa Madina Gunaas. Ngam to Ibraahiima Umar Kan, katante leñol Aañam Yeroyaaɓe, Jalaali Diine Bah, cafroowo ñawɓe selluɓe, cafroowo selluɓe ñawɓe. Afrik, añɓe cumɓi cajii jeere men fusaama. So dental wonnoo doole ngal Afrik fusaama, laamu ɗeɗɗel gundo jaggaama, penaale dimare en poolaama. So doosɗe leydi en mbaraama, weeyo gannde men teettaama, ɓesngu Afrik en mbaraama. Ɓee heen ndummbaama, jaambareeɓe cokaama, coktirɗe geeƴ mbeddaama. Sibu dewal Geno gooto tedduɗo tebbule men e jeynge juɗaama. So dental wonnoo doole ngal ɓamtaare Afrik fusaama. Kuɗol Ngenndiyanke Joob, gorko mo cuuɗi men Rabat, honngo e diiwaan Madina Gunaas, wuro diine, wuro sunna, tabital pulaagu. Konngol men ne ɗoofo ɗo e Waala Fenndo, woni leydi Farayse, he dow innde fedde wiyeteende Les Partisans de la Paix, fedde daraniinde haɓanaade ɓamtaare he kisal he nder ngenndi Cameroun, kono kadi ko fedde winnderiyankoore nde ngannduɗaa Afrik fof ina tawee heen. En njetti Hamidou hono kalfinaaɗo jaagordu, mbiyeten maire mo ngannduɗaa ko kañum woni maire mo Marwa, e denndaangal jaagorɗe kalfinaaɗe ko abiti he nder goomu ɓamtaare Cameroun. En njetti denndaangal les partisans de la paix, e denndaangal membre bureau, renndo ngo fof salminaama, juuraama.